en puɗɗorima inde geno jurmotoɗo jurmittoɗo en juule annabi min tedduɗo cuɓaɗo nelaɗo e men jettinɗo nelal mum haydara mankani en duwanima jinnaɓe men saabu mabɓe woni ena woodede o duniya weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique dendagal ɓiɓɓe fulɓe to goni kala jambalɗon rendoji fulɓe so daneri foltima ɓaleri leelani buuɗal yurmeende feera feeñay windere ɓataake men ñande amde e joyi mbooy hitande ujunnaji 2017 ɓataake men hande ene yaaɓani lappol palol dande maayo ngol worgo taw kadi ne fayi ha to dow jeeri to nokku biyeteɗo namrel woɗɗani jum woɗɗani gamaje eɗen tawya toon jaydiyanke gollotoɗo e haalirde gaynako woni biyeteɗo Abou Tamboura musidɓe tedduɓe ceerno Abou Tamboura calmina bandiraɓe ɓe gansaga kumpitoɗen holko woni to haalirde namrel Seydi Tamboura bisimilla maɗa. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma heblo sukaɓe Afrique Saar Abdullaahi Saar mi salmini bandiraɓe hettiyankoɓe buuɗal yurmeende oɗo ko musidɗo mon Abou Mamadou Tamboura gonɗo to wiyete Nammarel ko e nder commune mo Gamaji Saare département mo Podor ina wayno ko e on nokku gonɗen eɗen golla e haalirde wotere wonde ɗo yete e Nammarel ina wiye radio gaynako ɗum noon ko musidɗo mon Abou Mamadou Tamboura. ceerno Abou Mamadou Tamboura min calmitimama min jorimama gorko mo Nammarel liggotoɗo e haalirde Nammarel ceerno Abou Tamboura namdal men faade e maɗa liggotoɗa koye haalirde gaynako woni radio haalirde gaynako wongo e Nammarel amin jiiɗi andude ndeɗo haalirde holno nde ardi ha e Nammarel oɗo saaha mo gonɗen ha bandiraɓe kala ene jappi noppi ene keɗo ko feeñata hen mbawa naftorade bisimilla maɗa Seydi Tamboura. A jarama ceerno Abdoulaye Sarr ina wayno ndeɗo haalirde nde ardi e Nammarel ko fedde darnede ɗo yete e nokku he fedde nde ina wiye fedde adana fedde nde dari ko ngam haɓanade gaynaka ɗum noon tawa ko ɗo e Nammarel diwan mum eko taari ɗum ina wayno nde fedde nden ɗon sosa ɗo yete fedde nde noon woni e gollade ɓe dañi wallidiɓe ummiɓe caggal leydi ɓen ƴeewi tawi fedde nde ko yahata ko eko yiɗi ko gollade ene gollorto ni alay saago fedde nde ɗo nde wawa dañde ko ganduɗa ko ina wallitaɓe e wawde rentude woni gollorgal ngal ganduɗa ina tottira information woni kabruji nde tawno rentuɓe ɓe e fedde nde aɓe goɗɗodiri waɗi ko guure hakkude wuuro e wuuro foof ina wona hedde kilométre uji nogas fodde guure nogas ndenti ɗum noon no mbiyeten ni section ina wayno ko ɗum woni sababu ha Allah addani ɓe partenaire mabɓe walli ɓe ha ɓe dañi radio ɓe inniri ɗum noon radio gaynako la voix du berger. ceerno Abou Mamadou Tamboura ngoɗo hen radio joƴƴi ɗum ɗon ko fedde witende adana fedde adana ko fedde huftidinde pulago kala e nder leydi Sénégal walla ala ko yogatane nokkuji beteɗeɗo fedde ande heddi ha joni walla ala nde heddaki so nde heddi nde waɗi tan ko radio Nammarel walla ande jokki wadde radio ji goɗɗi taw kadi ko teskaɗi e nder diwanuji meɗen e pulago to dillarto Seydi Tamboura bisimilla maɗa. eyi ceerno Abdoulaye Sarr ina wayno fedde adana somi firanima fedde adana so tawi koto banggue français ɓe mbiyatma ɗum ko agir pour le développement élevage national
itta hen a e d a den n o wona adena so tawi ko e pular ar wande dental aynaɓe sen garti e fedde nde beele ande huɓtodini leydi ndi foof eɗen mbawi wiide ala to banggue mamruji woni to banggue wonɓe ɓe e nder fedde nde ko diwan nammarel tan eko taari ɗum kono noon to banggue kam hande golle mayre hande o woɗɗoyi e nder leydi men Sénégal ha e leyɗele goɗɗe sababu ni aɓe jokkodiri e hande o laamu Sénégal ko fewti e gaynaka ina haasi so tawi wonko yuɓɓinta hen ina ara ƴetta e mabɓe wasiyaji woni conseil ji eko nandi hen gueɗel keddigel ngel radio to banggue radio ngo ina wayno ko radio goto tan adana jogui radio goto tan adana jogui wongo ɗoyata e diwan nammarel ɓe cuwa taw dañde doole fartaŋŋe wawde wadde radio ji goɗɗi jokkodira e maggo ha yalta leydi ndi walla ko nandi hen kono noon wona e on fannu tan adana dillata adana adi dillude ko e fannu jangde pular hen adana adi dillude ɗum noon wadde feere ha yimɓe jangga adana kadi ina dilla e fannu gaynaka wadde feere holno gaynaka moƴƴirta guila e jamdeji ha e gueɗe goɗɗe jencingol eko nandi hen adana e o saaha mo gonɗen waɗi ɗo yete usine kosam mo ganduɗa fulɓe aynaɓe wonɓe e diwan he ina gadda kosam ina gollodira e usine on ɗon adana waɗi ɗo yete guese ɗe ganduɗa ko guese huuɗo taw so tawi gaynaka ka waɗi caɗele aynaɓe ina kutoro ɗen ɗon guese taw ina ko huuɗo hecco dañata ina ñammina jawdi mumen ɗum noon wadde ɗeɗo gueɗe kala adana ina dilla hen gorko mo nammarel haalirde gaynako ɗo hen laaɓi latti en paami ndeɗo hen fedde ko fedde faydinde no feewi taw ko fedde wiyetede aduna koɓe darani ko ɓamtare tigui ko fate banggue gaynaka ko fati kadi e banggue mahde cuuɗi janguirɗi ha tenti taw ko ɗemgal men fulfulde a haaliɗo joni ndeɗo hen fedde wona toon paaɗen koye jaydi en koɓe leñol ngol kono sikki ala ɓayde ko kamɓe gaddi ha jaynude tabiti andi ne mbawɗa gollade hen ha ganduɗa kala koɓe pewni beele ne feeña ko andudeɓe e gurdam men wawa yaade gaga hen jaydi yankoɓe oɗo saaha joni mo gonɗen isinaji ɗi ɓe pewni beele fewna kosemeje ɗe ko kosemeje yawuru tan a soodat gurwa jara walla ala aɓe jogui machine aji waylude kosemeje ɗe mbatta ɗum condi hono hande no conele goɗɗe mbattirte mbaɗe paquet aji yimɓe ne cooda ɓene mbaɗa café ɓene mbadda lacceje seydi noon tigui Seydi Tamboura bisimilla maɗa eyyi to banggue usine to ina wayno ɓe cuwa tawa wattude fewnude condi ɗum ɓe cuwa ɗon yettade e oɗo saaha ɓe goni tan ko e fannu ƴettude kosam ɓiraɗam ɗam ganduɗa a ɓiri ɗum joni e subaka he walla kikiɗe gadda ɗam ɗon kosam jeeyaɓe ɓe cooda no litre uji ma foti foof ɓe cooda ɗum soɓe coodi ɗum ɓe penda ɗum ɓe mbatta ɗum kosam ɗam ganduɗa ko kosam kaɗam ne waɗi hen kaɗɗam seeɗa ina waɗi hen ɗam ganduɗa ɓe mbaɗata ɗum kaɗɗam wonande ɓe ganduɗa ɓerɗe mumen jiiɗa ko haaɗi ha ɓurti eyyi to on toon banggue ala koɓe jillat hen kadi goɗɗum ɓe kewani hen jillude condi gondi ko kosam pire tan heewi wonde eɗen teski kam kala kesɗo ha soodi e majjam meeɗi e majjam ɓe kewani hante sottude kosameji goɗɗe so tawi wona adana ar ɓe coodi e mumen ina wayno aɓe mbadda hen gueɗe goɗɗe ko wayno formage o aɓe mbadda ɗum hen nde tawno ina waɗi aɓe jokkodiri e won e liggotoɓe e laamuji he walla ko wayno tubakoɓe ɓenne kadi saaha foof ina cohla ɗen on ɗon façon formage ɓe gaddana ɗumen tawa kadi ko e jawdi tan itta wattaka haydara goɗɗum hen saahaji kadi eɓe mbadda hen kadi nebemeje jawdi ɗi ɗumni kadi ɓe mbadda ɗum hen nde tawno nde waɗi ɓe ganduɗa ina cohla tan ko ummi e jawdi tawi wattaka haydara goɗɗum hono no mbireten ni tan kosam ɗam ittaka wattaka ɗum noon e oɗo saaha ko ɗon ɓe tolni ceerno Abdullaahi Saar ceerno Abou Tamboura ndeɗo fedde ko wande fayida woni fedde
adana aɗa humpiti ɓayde gonɗa koye haalirde gaynako aɗa humpiti kamɓe aɓe kaɓo ko wiyete wasam gollagu mbete aɓe nodda sukaɓe hewɓe ɓe gollira ɗumen beele ɓen sukaɓe mbasa ɗannade mbawa dañde golle mbete aɓe mbaɗi ɗum ko wona ɗum ko a haali ɗo ko fate banggue guese kuɗoli taw ko kuɗoli kecci taw ganduɗa so tawi yeehi ha saaha o satti e beele yimɓeɓe mbawa dañde huuɗo ñammina daabeji men kon huuɗo ɓe jeeyat ɗum walla ala ɓe ballitat tan gam wallidde ɓeɗo hen joguiɓe ɗeɗo daabeje e gonde e caɗele seydi Tamboura bisimilla maɗa. Allah jarama ceerno Abdullaahi Saar eyyi adana kañum wona fedde nde ganduɗa ko fedde yarude wadde ko wiyete ko commerce ko ɗum saabi gueɗe mabɓe foof hewani wonde jeeygu sen gari e namdal ma gadanal wonande gollotoɓe aɓe ƴetta gollotoɓe kala hen ko ari gila e haalirde nde aɓe ƴetti hen gollotoɓe to banggue galle adana o e hoore mum ñiɓirde nde aɓe ƴetti hen gollotoɓe ɓeɗo ko heɗɓe e ndefu tawa ko ndefu ko ñamete ɓeɗo ene keedi e yargo jarnugol so tawi won dañaɓe e galle ina goni e galle he ɓeɗo ina keedi e atayeje eko nandi hen ɓen foof ko gollotoɓe ɓe ganduɗa wonko jogana ɓeɗo ɓe ganduɗa ko gollotoɓe usine he kala gonɗo nder hen ina gollo aɗa jogui ko jaɓeteɗa ko ganduɗa ko tolnodiri e gollal ma ko wona ɗum ko to banggue guese ɗe en kaali guese ɗe kadi ɓe mbaɗirani ɗum gam yeyde guese ɗe ɓe jaatan ɓe gaddoya huuɗo ɓe mbaɗa ɗum ƴewdo ha ɓe ganda moƴƴi ha ɓe ganda holno moƴƴirta ɓe dutto ɓe mbiya kala gaynako cohluɗo aɗa wawi arande huuɗo ko nawa gawoya mbaɗa guesa aɗa jamna hen kolce ma ha tinke ko wayno kolce ɗe ganduɗa ko ɓurɗe tampude mbiyan nayyi ɗi ganduɗa ko ɓurɗi tampude walla ɓurɗi wonde dow fooli aɗa wonanma hen tan ko arande toppitoɗa kono wona aɗa yeeye a aranto tan annene nawa mbaɗa galle ma pewna mbaɗa huuɗo ma toppitoɗa nane en kaalino adana kañum arani yeyde ari tan ko wallude ɓesgu ngu ganduɗa ina woni e diwan o eko taari ɗum kala ko adana adduno jeeygu ala hen so jeeygu woni hen nene sen dokki yeru o ɗeɓi wadde jeeygu tan koto banggue guura aɓe mbaɗi fawru guura yeru sodde ko wayno gawri en walla maaro en ina yeyta kono ɗum addani ɓe wadde ɗum ko ƴewde prix ji gonɗi ɗi e nokku he hen saahaji yeeyoɓe so jeehi so gaddayi tiɗnata ɗum ha tiiɗa kamɓene ɓe mbi ngam hadde ɓen ɗon tiɗnude cogguji ɗi enenne mbatten yeyde so tawi en jeehi en gaddi ko coɗɗen ko enen pawaten hen tan ko 50 so tiiɗi ha tiiɗi kala ko pawdi ko ɗum wawi wonde foof pawdi mabɓe hewani ɓurde 50 mbuɗu nde tawno wona yiilade hen ngaaluɓe cohli ɓe cohli tan ko yo yimɓeɓe keeɓ guura cenika tawa kadi ko mbebka e ɗum ɗon noon ina saabo so tawi a woni joom bitik a woni hedde nokku on ɗon mbawata tan annene ko ustude cogguji ɗi joguiɗa ɗi ɗum noon wadde kamɓe ɓe mbaɗirani golle mabɓe gam yeyde ala ɓe mbaɗiri ɗum tan ko gam wallude yimɓe nokkuɓe no guurdi tawa ko e guura ko ganduɗa ko mbebka adana kañum yaari tan koto banggue développement yarani to banggue politique walla to banggue jeeygu hettiyankoɓe ayawo weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa siftinden gonɗen koye buuɗal yurmeende oɗo hen beete hannde eɗen tawe e cuuɗi men nammarel noon waɗɗani gamaje waɗɗani jooma eɗen tawe e haalirde gaynako taw kadi eɗen gonde jaydiyanke meɗen biteɗo Abou Tamboura ceerno Abou Tamboura ndeɗo hen fedde no kewmi wiide kala saaha so tawi fulɓe ne daña gueɗe baɗini hen koye ɓamtare gonɗen ceerno Abou Tamboura ndeɗo fedde witende fedde adana koɓe ɗanniyankoɓe walla ala kamɓe ɓe jooɗi koye nder leydi Sénégal walla ɓe jokkodire ɗanniyankoɓe beele ɓe ballodira beele fedde nde ɓamto e banggue kadi beete laamu ngu ne heptini fedde nde ha e kala saaha ne itta yogay ngaaluji gam wallide fedde nde walla ala caggal natanen gurdam jaydiyankoɓe leydi Sénégal. eyyi Allah jarama ceerno Abdullaahi Saar e ngal ɗo buuɗal yurmede adana
ina wayno kamɓe ɓe jokkodirani e ɗanniyankoɓe so waɗino heewani gueɗe mabɓe ko ɓuuri hen hewde ko ɗo tan e nder leydi ndi wonɓe hen ɓe kadi ala hen gonɗo ɗanniyanke so wona noon ko fedde nde yaaji ko nde anda ko ɓe batti hen yaade caggal leydi tawi ko wayno wittoji en walla wossodirde miijoji en walla wossodirde gande en ɗum kam watti wadde e nder fedde nde to banggue wallidiɓe mabɓe ha ɓe daña ngaalu noon ina wona ummiɓe caggal leydi saabu ɓe gadi jokkodirde ko e wiyeteɓe Oxfam Grande Bretagne ina wayno ko ɓen goni wallidinoɓe mabɓe ha ɓe darni radio ngo ɓen kam ballitiɓe tigui rigui ballal manggal ha no fewi sanne ko heddi ko to banggue jokkodiral mabɓe kadi e laamu ene wallita ina wayno e ɗiɗo duuɓi to banggue haalirde nde ina wayno laamu ngu wonko watti ittande radio ji dowriyankoji ɗi to on banggue kadi laamu ngu ina wallita toon to banggue kadi fedde nde beele nde heptinama aha tigui fedde nde ko fedde heptinade to banggue laamu saabu ɗum aɓe dilla e gueɗe kewɗe ko fewti e cellal jawdi aɓe dilla hen aɓe pormi hen nete yimɓe ɓe ganduɗa wiyeteɓe auxiliaire uji ɓe ganduɗa hande e diwan he so tawi a sohli pingude jawdi ma a addoyta docteur ɓe nokkuji goɗɗi ina wayno ko ɓen ɗon heblaɓe kañumen jahata e nokkuji he ina pinga jawdi ndi wadde firti ko aɓe jokkodiri e laamu sababude ɓen ɗen e koye mumen ko joguiɓe kayitaji laamu hokki ɗumen yamirore yo pingu soɓe jokkodiri ko e docteur ɓe ɓe ganduɗa ko wonɓe e diwan heɓe laamu fawi ɗoyete wadde adana ina heewi kala gueɗe muɗum ɗe waɗata yimɓe laamu ina gara ɗoyete gam tawtorede ɗen ɗon gueɗe ceerno Abdullaahi Saar Seydi Tamboura golle ma jooɗi peewi a haali ɗo hen Oxfam eɗen gandi ko toon Alhaji Baba Maal gollatno ko oɗo saaha tan o iwi toon e ndunduɗo hen lewru caggal nde gueɗe peeñi toon a haali kadi ndeɗo hen fedde ɓe gona ɗanniyankoɓe kadi ɓe gona jokkodirɓe tigui rigui yoga e pelle ɗanniyankoje e ko wona nawaɓe toon ko fate banggue wittoji mabɓe musidɓe tedduɓe e ɗeɗo hen gueɗe ko gueɗe baɗɗe fayida no fewi kadi ko gueɗe belɗe toppitade ha tengde fedde wandini hen gardude e witende adna kadi ko fedde nde ganduɗa ko ƴellital ko pinal ɗum noon ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke min ɗaldo on Boubou Daly e ɗo yees seeɗa taw min jaari café ɗo ɗo Buuɗal yurmeende feeñi feeri e cuuɗi men nammarel min garta e moon joni so gueno haaji ɗo ɗo Boubou Daly hoɗata ma on kettoɗo hen ko ɓoyata ko e sawtowol musidɗo moɗon Abou Tamboura ɗo bismoto ɓeɗo hen hoɓɓe tedduɓe e Boubou Daly kam yaadi mumen ñuuña ñaaña weltina pittali ɗum noon ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke joni joni so gueno haaji woto goɗɗe radio gaynaka FM 99.4 ngol numéro ɗoyete e namrel ene wayno en eɗen dañi e hoɓɓe joni hoɓɓe nalankoɓe ɗum noon gasa taw bandiraɓe ne gandiɓe e tigui rigui no hannirta ni ɗum noon ko ganduɗa kañum woni makki malaw yumma bayde wondude he Boubou Daly Diop ɗum noon ɓoyata en gacciratɓe konngol tan ɓe calmodira e bandiraɓe ɓe beltina hettiyankoɓe haalirde nde tawa haala ala ɗum noon bisimilla moɗon jarama Abou Tamboura e bisimillah ko inde Allah arahmani ko inde Allah arahima ko inde Allah alhamdulillahi rabbil alamin en jetti jomiraɗo joom baɗe bawɗo en jetti Mouhamadou Rasulullahi Mouhamadou bun Abdullahi bun Abdoul Moutalib bun Abdou Manaf bun Ousey bun Kilab bun Mourat bun Kab bun Loyi bun Fil bun Malik
hettiyankoɓe ayawo weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique e siftinde on eɗen goni hande ɗo e nammarel jaafuɗon to buuɗal yurmede feeri feeñi ɗo daabeje ɗe daagui gam yaɓande dow jeeri e ko noon tigui koɗo men hande ko Abou Tamboura taw kadi ganduɗa ko jaydiyanke ngana e gonɗo e haalirde nammarel ceerno Abou en kaaliɗo hen ndeɗo hen fedde wiyeteɗe aduna e taw kadi ko fedde wande fayida ƴellinde pulagu taw kadi ko daride yidde heblude e haɗani tan e wadde ko fate banggue kosameje ene daari kadi wadde ko fate banggue gaynaka ene daari kadi e wadde ko fate banggue jangde ene waɗa kadi ko fate jaydeli en ji enen to banggue fulɓe to banggue jaydiyankagal ne maayi ƴiƴam ha ɓurti tene ko en joom en dente eɗen jogui dente mantiniɗe e kono dente men kewani rokkude jaydiyanke gueɗal mum ha timma en ji ko wayno leƴƴi taariɗi en hayso en limtani en ji jaydeli nan toon taw ko jaydeli guurɗi e taw kadi ko jaydiyankoɓe wuurɓe wuurnaɓe ha mbawi wuurnude gueɗe gendi fina tawa ƴelliti gueɗe kala ha gueɗe mabɓe ɓurti gueɗe men e caggal eɗen jogui remoɓe eɗen jogui aynaɓe eɗen jogui janggoɓe e jangguinoɓe eɗen jogui tufɗe eɗen jogui dente kono ma wi elle jaydiyankagal heɓani fodde mum e nder meɗen ceerno Abou Tamboura e caggal ka jaydiyanke gonɗo e nder leydi Sénégal oɗo saaha mo gonɗen e tene kadi teski caɗele mawɗe ene goodi e jaydiyankagal e nder leydi Sénégal oɗo saaha mo gonɗen holko mbawɗa sifanade en seeɗa e caɗele jaydeli e nder leydi Sénégal seydi Tamboura bisimilla maɗa eyyi Allah jarama ceerno Abdullaahi Saar ɗon de a addi ko ganduɗa ko yaaji ko mawni ko heewi mataw neɗɗo haalata hen tan ko hakkille mum addi ko heddi ko woppa ko ardi foof jaydiyankoɓe wiyoɓe mbimi walla kaalirɗe wiyoɓe mbimi aɗa andi wiyoɓe mbimi ɓuuri wonde ko e jeeri en gandi kadi nokkuji men ko lelɗi wadde développement to banggue ko wayno courant en eko nandi henete ɗum noon so tawi a darni haalirde nde woni e jeeri woni e nokku mo ganduɗa courant ala ɗon walla ni so yiiɗi taw courant nan ɗon aɗa andi haalirde ko ƴettata ko e jaygol ina heewi to banggue courant gueɗe ɗe foof koko joɓete kala ko gadduɗa hen koko sodete te ala hen ko weeɓi sen dokki yeru tan haalirde huɓɓude ɗum ko famɗi ko foof jobdi mum so famɗi ha famɗi ma won ujunnaji nogas taw ko huɓɓude ɗum tan so tawi ko gasoil waɗata lewru foof ujunnaji nogas walla ujunnaji nogas pawɗi seeɗa haalaka noon so tawi koto banggue courant ma woni capantati capanɗe nayyi won hen jaaha ha yetto capanɗe jeetati ujunere te kadi to banggue dañal ngal dañirɗe ɗe kadi mbayani noon yarani noon so wonti ma ummo e leñol ngol dañirɗe ɗe ngala dañirɗe ɗe godata tan ko daña partenaire uji wallidiɓe sohluɓe wadde jewte ko fati e cellal walla ko fati e gaynaka walla ko fati e ndema ɓen gara gadda ngaluji mumen mbima amin cohli ɗeɗo jewte kaldon ha pamodiron ɓe gadda ɓe nanna hen ngaluji mabɓe ɗo tan mbawɗa hen dañde kono so wonti yimɓe nokkuji men ina jooɓa ɗon a yahata eyyi ɓe jooɓata seeɗa ko wayno taggueji hay ɗum ne won hen jooɓa won hen jooɓata communiqué ji won hen jooɓa won hen jooɓata en ganda ko woni sodde yewtere en ganda ko woni wadde publicité ji wadde ɗon haalirde nde tan e hoore mum wuurde ɗon ko caɗele ɗum noon mi haalani kay haala jaydiyanke gonɗo hen o eyyi jaydiyanke gollotoɗo e haalirde daña hen seeɗa nafata ko tawa an ko laamu ƴettuma ka jangguɗo jaydiyankagal ma to banggue laamu ha kettinoɗa keɓɗa kayit ma seeɗan faago ma woni diplôme laamu ƴettuma aɗa gollo hen ko wayno RTS en walla radio ji privé ji ko wayno Walf en walla ko wayno TFM en eko nandi hen so tawi ko ɗin wonno ɓen ko yeeyoɓe ina gasa so tawi meccalma ngal a waɗi ngal no hannirta ni ɓe jobma jobdi moƴƴiri kono so wona ɗum so wonti tan ko radio ji gonɗi e dowri ɗi radio ji communautaire ɗin ɗon tawde ngala ressource ngala ɗo ƴettata ngaluji mumen ko yaawi sa woni hen gonata ko tampuɗo saabu jobdi ndi
yarata noon ete enen so neɗɗo woni kaalowo e radio tan hanti kala kawruɗo e muɗum sikkata ma taw oɗo ko joom ngaalu ko kewɗo ngaalu hanti gontata ni komo yimɓe daganta ina mbiya ina jahata mum ina jiilo e muɗum ballal nden noon so tawi an ko dañata ko eko gollata ko heewani ruttima kadi woɓɓe jakori e ma ɗum ɗon ko caɗele mawɗe ha no fewi sanne ceerno Abdullaahi Saar. seydi Tamboura golle ma jooɗi peewi mboɗo ruttuno seeɗa e nder haala ma he eɗen jogui remoɓe eɗen jogui aynaɓe eɗen jogui sippoɓe eɗen jogui kala eɗen jogui kadi janggoɓe e janguinoɓe eɗen jogui dente e dente ɗe gona dente tokose ko wayno dente e kala saaha pottitoje teɗaɓe cohli jaydiyankoɓe remoɓe ne cohli jaydiyankoɓe aynaɓe ne cohli jaydiyankoɓe tena haaliɗo joni joni so tawi ɓen gaari ko ɗon mbawɗon dañde kono ɓen ne garata kono en jii ko wayno jaydeli hoddiɓe men kala ene mbaɗa ko fate yewtere cellal ɓalli wooda ko jaydel ɗi dañi hen ene mbaɗa yewtere ko fate ndema wooda ko jaydel ɗi dañi hen so tawi pottitte diine mbaɗi walla pottitte goɗɗe ɗe gona diiniyankoje ɓen ne gara cooda émission ngaji wooda ko daña hen e yiyandema holko saabi leñol ngol ɓurananiɓe sodde émission ngaji ngam wurnude jaydeli mabɓe holko saabi ɗum e holko saabi ɓe ɓuuri yidde tan ko banne min taw kamɓe jarantaɓe sodde so tawi teɓɓitima saami ɓe mbiya wonano Allah ko ɗum sammin ɗum hol yiyandema hen ceerno Aboubacar Tamboura. Allah jarama ceerno Abdullaahi Saar ko namdal ngal ganduɗa mataw hay min e hooram mbeɗe heewi namnade ngal kono noon en donki ɗum dañande jaabowol eyyi en donki ɗum dañande jaabowol eɗen jogui remoɓe e diwan men he eɗen jogui remoɓe saabu haalirde nde woɗɗani palol dande maayo gonga ni o saaha kaalirɗe ɗiɗi goɗɗe goodi e tinde dande maayo ɓurɗo men hande o ɓattade dande maayo ngo ɓurɗo men ɓattade remoɓeɓe kono en teskaki ɗoɓe garata ɓe cooda jewte so tawi kay ko wonɓe ɓe e leñol ngol so wona tawa ko projet ji pewtuɗi e ndema gaari tawa ina jiiɗi findinde yimɓe walla hirjinde ɗumen walla famminde ɗumen ɓe gaari ɓen noon ne heewi so gaari tawa ko partenaire uji walla ummiɓe e laamu ina mbawi arde mbadda e mam safori nafori cooda yewtere wooda ko mbaɗi ɓe jawtina hen programme uji mabɓe ɗum mbiɗen ko heewi wonde ko laamu walla wallidiɓe ummi banggue goɗɗo kono jeeyaɓe e nder men ɓe mbaɗata ɗum en ganda holko saabi ɓe mbaɗata ɗum ko noonni kadi to banggue gaynaka aɗa yiya gaynaka ne wondi e caɗele mumen ina hanno wonde caɗele mabɓe ɗe ɓe gara ɓe jokkodira e kaalirɗe ɗe ɓe mbaɗa jewte ɓe goyto e nder haalirde kono ɓe mbaɗata ɗum nde tawno kamɓe e koye mabɓe ɓe ndentani ko noonne kadi banggueji ɗi foof hay yeeyoɓe men kewani wadde publicité ji eko nandi hen en ganda holko saabi ɗum ganduɗen tan kam ko aɓe ɓuuri yidde wawde ñagade mbaɗane kam waɗanam tawa mi yoɓani ɗum kam eɗen gandi ɗum kam aɓe jawri ɗum en jennani ko noon leñol ngol sifori e oɗo saaha hande hen gueɗel mataw ɓe mbiyata ko tawde koye leñol he jeeyaɗa mataw an hanti daroriɗa tan ko wallude a darraki ɗon yo won ko daña daroriɗa tan ko wallude ɗum saabi jaydiyankoɓe men hewɓe e radio ji wonɓe e radio ji dowri he goto hen ɗo adan ɗo natat hen tan wona hen so yeehi ha juuti ha wawi meccal ngal ɗigguinigal tigui rigui so renaki tan o yaltat o yaaha o ƴeewoya to ganduɗa ko toon o dañata ngaalu o abbo toon wadde ɗum ɗon ko ɗum caɗele ɗe ganduɗa ko caɗele ɗe gonduɗen woni sababu ha ɓen ɓe ganduɗa ko wonoɓe e radio ji he gurdam mabɓe ko gurdam cattuɗam ko e miskinagal tan ɓe guurata ko e miskinagal ɓe mayata ina saɗi ɗo garata tawa jaydiyanke wiyoɓe mbimi jaydiyankoɓe mumen tawa ɗum ina jogui mobile muɗum keso pul ina yaada hen ina dogna walla tawa ɗum ina maahi galle muɗum ha yooɗi ha moƴƴi no hannirta ni henna tawata ɗum tan koye miskinagal ɗum noon wona ko wallata kala ballowo leñol ngol min eko jiimi ko
kala ballowo leñol ngol o heewi wonde ko miskino, o heewi wonde ko basɗo, ko hen o wurata, ko hen o heewi mayde. Ɗum noon wona hunde nde ganduɗa ko wallitore ɓen ɓe ganduɗa ko dariɓe gam wallude leñol ngol e yarude yeeso. Enen kay yimɓe men ko teskiɗen wona toñde ko haalde ko woodi ko, ɓe ɓuri ballal maɓɓe walla dokkal maɓɓe ɓuri yaarude koto banggue nalankoɓe. eyyi wa illa ɗum tawa koto banggue rewɓe, poɗodiral rewɓe eko nandi hen, ɗum aɓe jaawi hen wadde ngaluji maɓɓe. nalankoɓe so darima ɗo yete hay sinno tawi nalanke o andaɓe, aɓe jaawi henete wadde ngaluji maɓɓe. ɗum ne ɓe gonata ni ko e weddade ngaluji ɗi, ma mbiyani mataw ɓe goni koye wadde sabotage, aɓe poɗodira nalanke o eɓe beddo ɗum. wona noon toñde nalankoɓe, kono kalɗen ko sifa leñol men no sifori. ceerno Abdullaahi Saar. jarama ceerno Abou Tamboura, gorko mo haalirde namrel, golle ma jooɗi peewi saabu en laari e nder leydi Sénégal. e sen beddima larde men faade toon to Touba, en jii jayndeli nan toon ha keewi, kono goto e mabɓe kala ene darna jabdi mum ha timmi, tene kadi ne wondi kadi e sifa joɗɗo no feewi. en daari jayndeli leydi Sénégal, ko wayno jayndeli hande ɓurɗi wawde daarede leydi Sénégal, en jiitaki hen koye men, saabi ɗum ko en coodani émission ngaji, kono kadi en jii jayndiyankoɓe jooɗiɓe toon ɓe ko nemiɓe, tene kadi ko toppitaɓe no feewi. e kono en laari en kettidima wonande kaalirɗe fulɓe ɗi woni tan radio ji fulɓe ɗe. eɗen jiiya hen saahaji woni jayndiyankoɓe ɗe binda en ɓatakuji, ene mbiya en ene jiiɗi noddude hen saahaji nalankoɓe, ko wayno wambaɓe, ko wayno hoɗoɓe, ko wayno hen saahaji yimoɓe, beele ɓen gara ɓe mbadda men yewtere e radio ngo. kono kadi ɓe jogo kulhuli, so tawi ɓen gaari ko kamɓe ñamminta ɗumen, jarnata ɗumen, kamɓe kadi guittata pasuji men, ɓe ballita ɗumen caggal noon teskede leñol ngol. hay so tawi waɗama émission noddoɓe kewani, tene kadi eɗen gandi zéro ji ne keewi e gueɗe goɗɗe ne keewi, kono noon wiyoɓe tan yo mbaɗane publicité jooɓa kewani. heewi tan ko wonnam publicité so tawi wiyama ko jobdi jomumen jatiri caggal, eɗen gandi ɗum nawrata yeeso. ceerno Abou Tamboura, taw kanko nde o janggata nde ko baɗɗo en jawdi makko hawo gayni, tene kadi mo foti e tigui rigui jogade jobdi makko. oɗo saaha mo gonɗen, hol jobdi jayndiyankoɓe fulɓe tan ko teskiɗa ɓe puɗɗa wawde yewtidde, mbeta ɓe jogui jobdi garɗudi, walla ala yoga e mabɓe gollirto tan ko ngala gueɗal gongal, walla ɓe jogui diplôme aji, walla ɓe ngala mbeta ɓe jogui hebloji kamɓe jayndiyanko fulɓe, walla ɓe ngala, ko ɗum saabi ɓe peñani, walla ko ɗum saabi fulɓe ɓe garani e mabɓe, walla hol goɗɗum, holno jiiruɗa ɗum. Seydi Tamboura, bisimilla ma. eyyi Allah jarama ceerno Abdullaahi Saar. to banggue jobdiji wonande wonɓe e radio ji dowri ɗi, rendoji dowri ɗi, ina wayno eɗen mbawi wiide jobdi ala. jobdi ala ko hoccade tan woodi. so woodi ko daña, a dañi partenaire koccoɗon hen, dañon hen balɗe, jooɗoɗon kadi dumunnaji kadi haydara ala. ɗum kam jobdi ala. so jobdi woni hennene ko sa ƴeewi ko seeɗa wonata hen yoɓeteɓe, nde tawno ngaalu ngu wodani hedde yimɓe tato walla nayo keewi wonde hen yoɓeteɓe, koɓe joɓete ko kadi nafata, saabu hewani ɓurde lewru ujunnaji 10. aɗani ɗum wawa jogade joom galle, hay mbo wona joom galle wawa ɗum jogade ala ko haali joom galle. gueɗel keddigel ngel to banggue hebloji, so tawi ardiɓe radio ngo ɓe goni yimɓe humpitiɓe, ɓe jokkodira e won e yimɓe aɓe mbawi dañde hebloji. kono so ɗum ala, aɗa yiya radio darigo tawa jomum en wonɓe hen ɓe meeɗa heblede hay lawol gotol. ɗum noon ina heewi addande ɗin ɗon radio ji mbaɗi noon ɗi donka yaade, ɗi donka jogade koye majji, gooɗi ngala ko ɗi dañiri koye ngaalu. ɗiɗoɓel ngel kadi wonɓe hen ɓe tawde keblaka, ɓe mbawata jogade jewte gurnoje haalirde nde. won hen dañoɓe hebloji seeɗa, tawa joni no mbirunɗen nane ni, ko fewti e cellal laamu adda jewte poɗɗe waɗede e nder radio ji he, taw ko fewde e population Sénégal. sen dokki yeru, laamu ngu ina yiiɗi hirjinde ko fewti e pawle, walla laamu ina yiiɗi hirjinde ko fewti e sida, ina yiiɗi findinde yimɓeɓe. ɗum laamu tawa ne jogui budget muɗum kono wona hitande walla duuɓi ɗiɗi. e on ɗon saaha noon ɓe gara ɓe kalda e radio ji ɗi, mbiya amin jiiɗi mbannon amen ɗeɗo jewte. ɓe kollita noon ɗeɗo jewte noon ina jogui no ɗe poti ɗowrede. e nder hen on ɗon saaha noon aɓe ƴetta hen ɓen ɗon
jogorɓe ɗoyde ɗen ɗon jewte ɓe ƴetta ɗumen ɓe nawa ɗumen ɓe kebloya ɗumen ngam wawde ɗowde ɗen ɗon jewte no hannirta ni e mbaadi ndi ɓe jiɗi ndi ɗum ina heewi wadde ɗum noon wadde ko noon hebloji maɓɓe keewi wonirde o imma ɗum so tawi kam ko jaydiyankoɓe gana heblaɓe ɓe ko wayno RTS en ɓen a heewani ɗumen yiide e radio ji dowri he ɓe keewi wonide tan koye radio ji ko wayno RTS en walla ɓe jaaha e radio ji ko wayno Walfa en RFM en ɗi ganduɗa ɗi ne jogui jobdiji moƴƴiri ɓe paye toon kono e leñol he kam ɓe kewani artude hen eɓe gollo hen e radio ji dowrɗi so wona tawa kadi ko wayno wonde directeur radio ɗum kadi tawa won ko arata dow aɗa sammito hen tigui rigui no moƴƴi ko heddi ko mbadda ɗum e gollal ma gongal ko noon jiiruɗen kam ga gurdam radio ji ɗi eno sifori. a jarama gorko mo nammarel haalirde gaynako golle ma jooɗi peewi musidɓe tedduɓe ko siftiɗen gonɗen koye yewtere meɗen buuɗal yurmede so tawi buuɗal yurmede feeñi feere windere e monikala naftoro ceerno Abou Tamboura konngol ma mbaynigo ngam saga baynodiren mbaɗa andi golle ɗe ne keewi e wasiyama kadi faade leñol ngol Seydi Tamboura bisimilla maɗa. eyyi Allah jarama ceerno Abdullaahi Saar wasiya men e leñol ngol tan ko jeyɗen ko walla e kala saaha ko goytotoɗen ko hay goto haɗani men ɗum ko enen kadi ɗum koye men waɗi ɗum ko so tawi ko ngaalu eɗen jogui ngaalu so tawi ko gande eɗen jogui gande kala ko ganduɗa ina adda ɓamtare ɗum nan e men eɗen jogui ɗum nden noon so tawi en donki hebde hunde yen paam ko emen woni so tawi ko ɗo ngaalu foti hebde eɗen jogui ngaaluji ko keɓruɗen ɗum so tawi ko gande eɗen jogui gande ɗe wadde min mbasitomi ko yen mbat feere keblen sukaɓe men ɓe ɓeydo wawde hebde gande mawɗe jomen ngaaluji yo mbat investir so tawi jaaruɗa koto fannu gaynaka aɗa wawi toon wadde investir daña mballa leñol ngol so tawi koto ndema aɗa wawi toon nannude ngaalu ma daña mballa leñol ngol so tawi koto fannu jangde aɗa wawi hebloyde neɗɗo o yaaha o janggoya o arta golloroɗamo golloɗon ɗum noon ko noon tan mbawaten wadde leñol ngol yaara yeeso so tawi en mbi eɗen paada ha ndenten en ndentata dental wodata tan ko kala fuɗɗiɓe rentude walla kala joguiɗo ngaalu o ƴeewa no gollori ngaalu ngu o yencina ɗum e dow fannu mo ganduɗa leñol ngol ina wawi hen yitade hoore mum o yito hen hoore makko ɗum noon ko ɗum tan woni ko ganduɗa ko eɗen mbasi o Allah jarama ceerno Abdoulaye Sarr en jetti bandiraɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma catal heblo sukaɓe Afrique e yewtere men buuɗal yurmede moƴƴere Allah e moon kala ɗo bandiraɓe mbawi wonde e hettade ɗiɗo haaluji yooɓe paam tan wasiyaji meɗen ko yo gam leñol ngol yaara yeeso moƴƴere Allah e moon ko musidɗo moɗon Abou Mamadou Tamboura wonno ɗoyete e Namarel. Abou Tamboura golle ma jooɗi peewi ceerno Abou Tamboura gendiyanke jaydiyanke wittiyanke e rutti kadi woni haaliyanke e haalirde Namarel siftinde on Namarel Namarel ene tawe e sara jum hakkude mum e gamaje taw kadi ko dow woni e ngoɗo hen radio Namarel taw kadi ko waɗago toon ngo siftinde on waɗigo tigui ko fedde witende adana e saabu so tawi yiiɗi gollade alay saago mbaɗa saktirde ballen ɓeɗo henna jaydiyankoɓe e wuurɓe e men saktoɓe gueɗe men hono no leƴƴi goɗɗi caktirta gueɗe mumen e ganden hande en gaare saaha e kala ko waɗa koma sakte nde yimɓeɓe paama ganda so tawi en mbaɗi ñaldi fina tawa en katini e koye men en gayni en jeehi e saktaka haalaka nawaka wattaka e ɗemɗe goɗɗe ko enen tan jeeɓata gaynen ben yooɗi ɗum waɗi en peeñani e fina tawa men feeñani en peeñani tenen jiwonɓe jeese men ne peeñi ñande kala e jeese men ha battuɗen ñemtindeɓe saabi ɗum ko enen en jaɓani ruttanade komin ko alay saago ballodiren mbaɗen pelle jaaɓen sodde émission ngaji
gurtinen dente men ballen koye men ballen gendiyankon men beele kamɓe kala ɓe mbawa wurde enen kala guuren moni kala ɗo heedi heedani leñol ngol yo tinnotine e guila mayani ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke ko siftinde on gonnoɗen koye buuɗal yurmede koɗo men hannde ko Abou Tamboura ɗo e haalirde nammarel ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon guiɗe moon sir moon Sar Abdullaahi Sar kettuki malaki jaam yo jaam Allah ñallanen